En fuɗɗoriima innde Geno, jom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko jom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir, 26 lewru colte, woni ɗiɗaɓuru, hitaande 2022. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel, toɓeere ga Jennga Yeyno. Ne wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo mo Ligi Seyba Gorgol, e balle e waalalde to sagooji ɗi ndenndi. Toon to ngenndi Italie, Abdoul Wahabu Kane, walla mbiyen mo Kaniyel Balu Penda, kanko jogani en karallaagal ngal toon to haalirde Añam, toon to leydi Italie. Ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon, Laamtooro Sal Abdoul Toksel, walla mbiyen gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe Saare Hamme e Nammaadi, Juugel Falo Salli, townde Tomborde. Ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Goram ko ɗoon waañooɓe ɓe mbiyatno noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo Bandu Hade Jaawo, woɗɗi fellotaako kono ɓattiima birgotaako. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal, Demɓe e Funeeɓe, en mbiimi jam hiire maɓɓe. Wadde mbiyen ko Abdoul Hamid Malick Sada, Amad Jibril Hammad Dewat, Abdoul Maimouna Samba, Habi Diarra, Penda Diariyata, Baba Racine Siré Ibra Boubou. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal no mbiɗen ni. Sikke alaa, en ngartii e ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa nde nginnirɗen ɗum ɗam Allah adii ɗam dennde. Tawi ko e deftere nde ngannduɗaa ko deftere musidɗo meɗen gorko mo Mboya Waha, winndirooɓe daha kala e sahaa, woni Hamme Amadou Ly. En nduwaniima mo balɗe juutɗe wonde e cellal. Tawi ko e deftere nde ɗon nde mbiɗen ko Koyɗol Muumo, nde mbaɗirten ɗo henna yeewtere ɗo e haalirde Añam. Gaaci belɗi ɗi nani heen ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo leydi Jeeri Ban Buuɗi, Dumga Wuro Alfa, to sukaaɓe njibina kalfa. En calminii toon Laamtooro Sal Abdoul Toksel haa toon to Dumga Wuro Alfa. En calminii neene makko Ummu Ly, kam e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to Dumga Wuro Alfa, hettotooɓe en ngaɗo saanga, en mbiimi jam hiire maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, sen ngarii hade meɗen fuɗɗaade nde ɗo yeewtere, eɗen nganndi goram neɗɗo heƴe mum tan ko jam. Kala noon jawɗo jam, ngannduɗaa hoore ma dañaani bone. So tawii en kaalii kaa ɗo haala, hannde hakkillaaji ene ndarii gila to leydi meɗen, leydi Maali, leydi meɗen ndi ngannduɗaa koye kaaya mbeeya woni oɗo sahaa fof. Gila to leydi meɗen, leydi Burkina Faso, walla mbiyen leyɗeele meɗen Afrik, kaaya mbeeya mo ngondi o. E hannde, mbiyen ko ɓuri sasa ene yani e woyndu, woni leydi Ukraine. Ma wood nanɗo eɗen kaala haala Ukraine, wiya enen ne holko nawi en heen, kono de, bone ficcal laaci yo reene. Nde tawnoo dadden satti e aduna, taade bone ficcal laaci moƴƴi ko reene. Eɗen nganndi to Ukraine woni toon e woɗɗi, kono bone ne yaawi koyngal, ko jam leeli. En nduwiima yo Joomiraaɗo o addu jam sara e winndere he, adda jam toon to Ukraine. Nde tawnoo, so tawii dutal juuriima e hoore bannde, so tawii a yii ngal a diwnat, sabu so ngal gasnii koye maaɗa ngal fayi. Sikki alaa, en duwiima yo Joomiraaɗo addu toon jam, ya rabbal alamin. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya. Ene gasa ma won mo ɗum ngardiindi ndi haawi seeɗa, kono noon ngoƴa meɗen woni koye ɗeɗo caɗeele goɗɗe e nder winndere he, nde tawnoo eɗen nganndi bone ficcallaaji. Eɗen nganndi bone ficcallaaji, ɗum noon yo Joomiraaɗo addan en jam sara e winndere he. Ngaren fuɗɗaade jooni yeewtere meɗen. Tawi koye deftere meɗen nde ngannduɗaa ko Koyɗol Muumo. Njaafoɗon, en ngariino heen haa to nganndanɗaa hoore maaɗa ɓe kaalata haala nguurndam duguru. Ɗo yimɓe nganndanɗaa mbirtotoo heen maayɓe, mbirtoo heen maayɓe, maayɓe mbirtotoo heen amooɓe e fiyooɓe bawɗi, ɓe paayaani. Yannge mbelemma ngoo wuro ina metti seerndude e yannge sunaare. Ellee wuro ngoo waɗi tan ko suɓaaɓe, ko wuurooɓe e taƴanaaɓe ko maayooɓe. Gila ko ɓooyi, dunguru heɓtii mbaadi mum, ndi anndiranoo ndi, hono iiñcuru e oljo oljo, pelɓondiral e surweende. Maale jam puɗɗiima artude, ngarta e yeewtere, nganndaa bolol e jaaga. Banndiraaɓe tedduɓe, yeewtere meɗen yawtunde ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnuɗen. Wadde haa jooni en njokkat yeewtere bolol e jaaga. Ko woni bolol? Nganndee de, hoddiro ene heewi doole. O wi, Yaaya, jaanooɗo haa yejjita, ubbanooɗo e yurmeende, ubbanooɗo e yurmeende ɓerɗe, jeyanooɗo e feccanooɓe 11 Qul huwallah. O wi Yaaya jeyanooɗo e feccanooɓe 11 Qul huwallahu. Artude ɗum hannde haa humtane e debbo goɗɗo. Kooni ko hoddiro heewi doole. Kooni ko hoddiro haawni. Ko hoddiro heewi doole, ko hoddiro haawni. O wi noon ko ndee ɗoo helmere bolol añi nande e hunuko jaaga. Jooni jaaga, holko woni ɗo henna hoddiro, kanko bolol? O wi jaaga, holko woni ɗo henna hoddiro? Eey. Nde wiyaa ɗo henna, oɗo henna Yaaya maayi, mbiɗa ko hoddiro. Hoddiro mo ngadinoɗaa henna o henna, hoddirde o, on kam firtiima. E ndaw yuman yummum hoddiro. Hoddiro ne yawa, wonno wiyata, woto wiyam noon. Yimɓe wuro Dunguru coftaama ɗe henna, coftaama ɗe henna, ɗeɗo henna daaɗe ciftinooje yimɓe ko mawɓe hanki mbiyatnoo gumɗo e boofel, gumgel e boofel so ndenndi henna laawol, ndaw ko, ndaw laawol jurminiingol. Ɗum ene siftina ɗum yimɓe, ndaw laawol jurminiingol. O wi, aduna ko wutte mo jamma goobi. Yaaya, caggal nde ruttiima e galle mum, gaadanteejo o, o heɓti galle makko hanki. O heɓti galle makko hanki, mo doobe guuɗaaɗe, mo fawtu fawa, mo eddaaji paɗe ceertuɗe daaɗe yewtooɓe, taccannooɗe keerol galle, naata e galleeji hoddiiɓe. Galle Yaayaa mo cokki e bolol, wonaa oon hannde woni ɗo henna, goram. Aduna dey ko noon, galle belnooɗo wonti ɗoon, ngannduɗaa hoore maaɗa, galle jurminiiɗo. Ɗum ene siftina en galleeji keewɗi to ngenndi ɓuri ngoowaadi. Galleeji jeewtunooɗi, galleeji culub calub hettere tawre e ɓooɓre, galleeji ɗi ngannduɗaa henna fijirde e jaleeɗe, galleeji neema e yaajeende, galleeji ngannduɗaa hoore maaɗa jeewte belɗe, daaɗe sagata pecce jamma. Kono hannde wonti billi. Yo Joomiraaɗo yurmo yaaɓe ɓe ngartata, newnana wuurɓe nguurndam mumen, taw kadi ko nguurndam moƴƴam. O wi, galle Yaayaa mo ngannduɗaa henna ko cokke bolol wonnoo hanki, wonaa oon galle woni ɗo hannde. Yaayaa artii e galle mum, kono artidaani. Jiiɗe makko o woppi ɗum ko e nder henna niɓɓere dummbirdu walataa. Ko ndeen, ko e nder kaso Yaayaa natti yiide. Ene gasa ni tawa ko ɗum woni sabaabu goppitgol makko. Yaayaa heɓti galle mum, kono goram heɓtaani golle mum. Golle laamu ɗe o joginoo ɗe, gumɗo waawaa henna ɗum gollude. O heɓti, o yalti kaso, kono goram o waasi golle makko. Gila nde o woppitaa, o humtanaa e tawfa. Dewgal maɓɓe noon ɓesni ɓiɗɗo gooto debbo mo inniri ɗum Takko, joom suudu Yaayaa gadanoowo. Tawfo ko debbo harɗaani, won wiyooɓe ɗum hardaane walla hardaani. Wadde oon debbo o wi ko harɗaani, ko noon o wi ɗum. Ko ɗo henna Yaayaa woppunoo mo, ko ɗoon kadi Yaayaa tawti mo nde arti nde. Ɗoon Yaayaa woppunoo mo nde soketee nde, kono kadi ko ɗoon Yaayaa tawti mo nde arti nde. Eey. Hay so dewgal maɓɓe ngal mettaani, ko ngal Takko ngal ɓurannoo Yaayaa, ɓurnoo welde. Takko tokosel noon, Yaayaa ene jogii e muɗum korsa, korsa mawɗo sanne, sanne, sanne. Korsa e gilli makko e Takko ndeeltii e oɗo henna ɓiɗɗo. Ene gasa tawa ko yamiroore nde Yaayaa yaltidi e kaso. Yamiroore ngannduɗaa hoore maaɗa, taƴde jokkondiral makko e renndo ngo. Haɗi mo ngannduɗaa yaltude leydi ndi. Ma Yaayaa hootanno gurel Gala Caajo en. Kono ko duuɓi 17 o taƴanaa. Ɗi o yaltata leydi ndi. Nde ɗo henna udumere yantunde e mette ɓoccitoreede ngumndam walla nguurndam mbelɗam feeñi e mbaadi makko no feewi kanko Yaayaa. Jontaaɗo hanki goram, o wonti hannde jelotooɗo. Jontaaɗo hanki wonti jelotooɗo hannde. Heɗaade daande Yaayaa subaka ine yeloo, ine findina ɗaɗi yurmeende kala ɗo ɗaaninooɗo e ɓanndu mum wonno, ɓanndu juulɗo. Kala ɗo ɗaaninoo e ɓanndu juulɗo, daande makko nde hakke mum welde ene findina ɗiɗon ɗaɗi yurmeende. Subaka hannde, Yaayaa dawri ko leegal Siñcaan. Leegal ngal ɓurɓe alɗude ɓe koɗi e nder Dunguru. Ko to Siñcaan, daande makko soktata kannaruuji ɗoyngol ɓe cuwaa taw ngannduɗaa ummaade. Ɓe heen, daande makko soktata kannaruuji ɗoyngol ɓe cuwaa ummaade. Ɓe heen ni mbiyata ko ittande mo sadak ko yoɓde mo. Sabu ganndunooɗo gannooje walla gannooje diine ɗe o ubbitta e ɓerɗe mumen. So mo yima walla omo yelo haalaaji ɗi o waɗata e ɓerɗe mumen ɗi, mbiyata ko sakkaade mo way kono njoɓdi ni. Woɗɓe cakkorto Yaya ko regaade ɗum beyti e senndude ɗum henna leggal daande. Wonni sakkortooɓe Yaya sabu njurum. Miijaade nguurndam makko no waano hanki, Yaya e seeɗa mo ngiton mum lewñata, ñalawma suwaa tawa ngannduɗaa hoore maaɗa laaɓeede sabu niɓɓel subaka. Ɗum haɗaani mo, haɗaani omo waɗa galle yo galleyel, omo toƴƴa daande makko kanko Yaya. O natti, o wi kanko Yaya Goram omo yima. Jimɗi jurminiiɗi omo yima kanko Yaya. O wi, o natti natti, so tawi nattaani, paamee koye juulɓe juulooɓe hay naattude ma nattu. Miijo ɗe rewooɓe Allah, so nattude natti, so nattude natti, so naatgol aduna naati e nattugol winndere, hol fof ko jogori ɗo henna heddaade? Onon waarooɓe Allah, so leydi ndi henna tiɗɗaama, taggaama, ñande asamaan o samminaa, sowaa, juulɓe mo woni fof yo naamnito hoore mum, miin, miin ne, holto ngonmi e nde henna haljere? Kono hade ndeen, moni fof yo ƴeew holko wonnoo ko adii nde ene wona. Holto wonnoo ko adii nde ina wona? Holko waɗi o woni tawde omo waawnoo wasde wonde? Holko o jogornoo wonde so tawii o wonaano? E ndaw haala. Holko jogornoo wonde so tawii o wonaano? Kono tawde wonde haɗii mo wasde wonde. Mbiyee holko poɗɗon wonde hade mon nattude wonde? Tey, juulɓe, ñande naange fuɗiri hirnaange, ruttii kadi mutiri funnaange, on ñande tagoore ñalda e najoore. Juulɓe, naamnitoɗee koye mon, holto keedɗon e nden najoore? Ñande naange fooɗa telli, tagoore ina ƴaawo walla ne ƴaaroo e warñeende, e waraango warñeende. En njottoriima tagiraaɗo winndere. Ko hono ɗe henna daaɗe ƴoogaaɗe e miijo luggingo pindinta subaka fof jebbilaniiɓe jabbaaru. Yaya ina naata galle e galle. Daande nde ina fecca deƴƴere. Daande nde ina feeca deƴƴere subaka dunguru. Ma mbiya ko sawto mo Joomiraaɗo tellini, yo findinoy dungurunaaɓe. Samba jelotooɗo ko baawɗo beytude, kono so tawi o fotti e Yaya, o deƴƴat. Hawo yawta, omo yelotonoo gila Yaya ina waawani hoore muɗum. Beyti makko ina mbeli, kono Yaya waawi mo ko sellude daande e njurum mo dunguru jogii e mum. Gootol e beyti makko ina anndina Samba ne ko beytannooɗo. Eey. Samba Joomiraaɗo, o wi Samba ko beytannooɗo wiya, sembe Joomiraaɗo leydi e dow diƴƴe deeƴi, diƴƴe e dow leydi yeeɗi. A nani ka haala? Sembe Joomiraaɗo leydi e dow diƴƴe deeƴi, diƴƴe e dow leydi yeeɗi. Joom sembe ko Joomiraaɗo. Asamaan ina tiimi e leydi, tiimi e kala guurɗo e henndu. Ndu henndu ndu ndaarotaako, ko kam sabubini nguurdameeje. Ndu henndu ndu ndaarotaako, ko kam sabubini nguurdameeje. Lewru e naange ko tagooje, nawlondirɓe e kammu toowɗo ina mbaɗa jontanɗe lure, walla luure. Ene mbaɗa jontanɗe lure. Te meeɗa teɓɓitaade. Joom sembe ko Joomiraaɗo. Ɗo wula haa neɗɗo faaya, to ɓuuɓol toɓata galas. Aade waawi ɗe wuurde. To ɓuuɓol toɓata galas, te aade ene waawi heen wuurde. Joom sembe ko joomiraaɗo. Sippiro jamma e ñalawma, lomlomti ko nanondiraaji jontanɗe e ngal, ɗe ngalaa happu. Lekkuule ene ngokka henndu, aade heɓa sorɓinoondu, rutto kadi wutta wonndu, tawa weeyo ene sokli ndun. Ndaar ɓanndu no wayi e neɗɗo, ɓe ngojja, ɓe ene ɓawla, ƴiiƴam ɗam goobu gooto. Ceɗɗo e pullo e capaato, joom sembe ko joomiraaɗo. Mettellu e ñuuƴu ko tagoore, ene nguuri no haqqolinɗo, no kaqqolinɗo, ene tina ɓure joomiraaɗo. Joom sembe ko tagɗo binde. Holko baɗno, holko hanno baɗal woodde? Holko waɗi baɗe waasde woodde? Anndi sirlu ko baɗɗo woodi. Eskey. Anndi sirlu ko baɗɗo woodi. Njelaari dunguru ina seerti fannu mo woɗɓe njelorto. So wonaano Yaayaa, a sikkat ɗo dunguru ɗo, Allah ko jelorteeɗo tan, annabi ko duworteeɗo, ceerno ko cakkorɗo. Allah seerndi ɗum e ɓeen yelortooɓe, marsata, marsata, ete on ngoppata. Ɗum ko gaynaako en. Marsata, marsata, ɗum ko njelaari. Marsata, marsata, ete on ngoppata. Ɗum ko gaynaako, Diallo Abdoulaye Ibra. Ko ɓe njelorto ni e nder Nouakchott, Boli Nouakchott. En calminiiɓe. E o wiya marsata, marsata, ete on ngoppata. Hay sadak o waɗi ko sababuuji. Ma woni ko ceerno maaɗa tan inna, ma woni ka jamiraaɗo ya yaltin sadak, no waajiɓe mbiyata ni. Sadak dunguru ina nandi e juurgal. Hay jelotooɗo o, so tawi ngannduɗaa hoore maaɗa, duwanto tan, ko cakkiiɗo ɗum, jahoowo haaju muɗum kay on alaa heen. Ko ma cakkoɗaa tan nde nduwaneɗaa. Allah seerndi ɗum kay e gurel Galo Caajo en. Ɗo pinɗo fof yaltinat womre gawri, joña e damal galle. E dunguru, njelaari wonti ko meccal, won ɗannotooɓe ummo e ɗo ɓuri woɗɗude, tawa ngannduɗaa hoore ma addi ɗumen tan ko njelaari. Ɗum tan addi ɗumen. Won yimɓe ɓe ngannduɗaa kadi a anndata hol sabaabu ko waɗi eɓe njeloo. Won heen ni ɓe ngannduɗaa ɓe mbon ngari tan haa ɓe nande Bayal Demba Sow, ko ɗum addanta ɓe yelaade. Yo han ɗum bonde ngari, neɗɗo yeloroo ɗum. Ɗum addanta ɗum tufde faandu ene yelo. Ene woodi kadi woɗɓe yelotooɓe, yelortooɓe fannuuji goɗɗi e njelaari keeriindi. Ɓeen ko dardotooɓe haa cooynoo kadi mo njaakori tan paloo ɗum. Njoppa caɗeele tan haa waɗa jooɓel e mumen. Sikki alaa, ma wood keɗiiɗo ɗo heen, ma wood ko miiji heen. Eɗen nganndi toon to nokkuuji meɗen, won to ngarata tan kawra e neɗɗo tan ne jogii ordonnance. Ordonnance oɗo noon, darnga darota haa yontere o soodaaka taw, sabu ñande fof ko won ko manque makko. Ñande kala tan ko won mo ngaddunoomi ɗo de ko min winndanaaɓe ordonnance, baabooyam nanngam nanngam walla neenooyam walla kay ko nanndi heen. Joomum ngannduɗaa hoore maaɗa yeloroo oɗon ordonnance. Haa won heen ni njaha hankadi ne, haa kawra e mumen hannde, janngo kadi ngarta kadi kawra e mumen, wonno yimɓe ɓe ne keewi ɓe teskotaako oɗo min kaaldino hanki. E kono noon ɗum fof e waade noon ɓe ndutto haa jooni, ɓe kaalana kadi oɗon heen, caɗeele ordonnance o. So tawii ɓe nganndi noon on annditiiɓe tan, ɗoon ɓe keewi majjirde ɗum. Njokken. Tigi. Jaaraama Baaba Samba Bambaɗo Ba. Gorko mo leydi jeeri ban buuɗo. Golle ma mbeli koy. Won heen ɓe ngannduɗaa heen no mbiɗen ko bonɓe mbaadiiji tan, ene addana ɗumen yelaade. Ene woodi heen kadi wonɓe yelotooɓe fannu njelaari wondi, ko wayno ƴettude tan caɗeele haa heewa tan juppan ma, mbele nganndanɗaa hoore maaɗa aɗa yurmoo ɗumen, mballita ɗumen. O wi, annduɓe Dunguru tigi rigi noon ƴettat otooji njeloyoo to leeɗe goɗɗuɗe. Yaayaa noon heewaani diwde leeɗe tati, Subalo, Gallu e Siñcaan. E oɗo henna beetawe kadi goram, Takko Tokosel eno aadori waɗde ñande kala. Kanko Takko Tokosel no aadori waɗde ñande kala. Yalti jaɓɓoyaade bammum, caggal nde o nani daande jelotooɗo e oɗo henna, e ɗiɗo henna galleeji hoddiiɓe. Mbuuɗu naange ngu fusi batu mum ko ɓooyi sanne. Caafe naange ɗe telliima e Dunguru ngam soottude bakkatuuji miskineeɓe ñalawma, e miskineeɓe ɓe e ñalawma o. Suleymaani bun Daawuda weɗɗiti udumere, henndu fuɗɗiima oorde e Dunguru. Henndu ndu ine addori daaɗe ummoriiɗe bannge rewo galle Yaayaa to. Ɓe mbi, mbiimi tan, nana daaɗe ɗe hen noon, o wi, mbiimi, jaaga, dewgal ɗum ko kanko oɗo hen, kanko oɗo hen, jaaga e oɗo hen, njeddindiranno to dow to hen. Jooni noon ɓe ngari, ngannduɗaa hoore maaɗa haa ga, omo haala holko addani mo wiide hoddiro alaa yumma, alaa baaba, kala duñaaɗo tan, kala duñaaɗo tan depporo koye hoddiro. Jooni noon o wi, mbiimi, jaaga, dewgal ko dewgal tan neɗɗo foti resondirde tan ko mo yiɗi o. Ko mbiyaton ko neɗɗo foti tan ko resondirde tan ko e paso mum, alaa fof ɗo pawɗon ɗum. Hay nokku on pawaani ɗum. Eeyi. So neɗɗo resii tuubaak, haaletaake, Yaayaa nana resondiri e haariɗaani, woni hardaani, hay gooto haalaani. Oɗon mbiya ɓe henna, ɗo henna ko seɓɓe, ɓe ɗo henna ko gallunkooɓe, ɓeya ko subalɓe, ɓeya ko tooroɓe. Eeyi, oɗon mbiya ɓeya ko gallunkooɓe, ɓeya ko tooroɓe. Jooni noon bolol wi, ina haala joofnaani tan, bolol ina haala joofnaani tan, haa jaaga felmi konngol makko. O wi, bolol, so aada hecciima, a reentoto ɗum. A yii mawɓe hanki ɓe, alaa fof ko ɓe pepindii e nguurndam maɓɓe. Kala ko ɓe mbaɗi, so tawii a yedditiima ɗum, tawata ko ngannduɗaa a yuurnitaaki. Mbele a anndaa ɗum? Ko njuɓɓudi renndo addunoo ɗum. Anndi hoto neɗɗo wuurde nguurndam kullel woni heɓi ñugga. Ko mbele kadi yimɓe ina mbaawa reentondirde e timmotindirde e koye mumen. Eeyi, etee aan, so tawii ceɗɗo resondirii e tooroodo, mbele njiɗɗaa ɓe njibina ko cettorɗo? O wi so tawii ceɗɗo resondirii e tooroodo, mbele njiɗɗaa ko ɓe njibina cettorɗo? Ɓe njibidinta tan, kanko bolol o heɓɓiti, alaa, ɓe njibidinta tan ceɗɗo tan ɓe njibinta. O rokke innde, o ƴetta yettoode baam makko. Onon njiɗɗon tan ko yo yimɓe ndaro ɗo gootel. Ina ndippa tan. Aduna o woni koye ɓosde. Kala mo ngannduɗaa ɓosdaani heen, woppee ɗoon ina darii. Won ko wonnoo hanki, hannde alaa firo. Ngoppee ubbitde miijooji maayɗi haa ubba. Mbiimi, kanko Jaaga o wi, mbiimi, bolol, ɗum ɗo henna ko wiyaa ina woodi haa Misra, haa Endo, wonaa aan ngel ɗo henna waawi ɗum henna momtude. Eeyi, wonaa aan waawi ɗum momtude. Ɗum ɗo ko wiya ene haa enndo, wona aan ngel ɗo henna waawi ɗum momtude. Eey, ɗum kam ngannda ɗum. Wona aan ngel ɗo hen waawi ɗum ittude. Eey. Gundo yo res gundo, elo resa elo. A nani? Eey. Bolol feƴƴiti jaleeɗe, ko adii nde ina jokka haala. O wi mo, aan kay, laare, njiɗɗaa ko yo aduna o yo wontu tan gundooji e elooji ɓoli. Aan ne? Aan ne, haala ma, haalanam so gundo resondiri e elo, holko ɓe ndañdata? Haalanam ɗum. Jooni noon, tawde keewɗaa henna dallinoraade ko diine, aan juulɗo kulɗo Allah. Aan juulɗo kulɗo Allah o, Samba, Samba Juma e Jama. Haalanam, neene Hawwa e baaba Aadama, holko ngonnoo e kinɗe men? Laamndal ɓurtal noon, naamndii mo ɗo kam. Holko ɓe ngonnoo e kinɗe men? Yeewtere maɓɓe wayri waade ni wulde. Wayri waade ni wulde kamɓe ɗiɗo. Kala e maɓɓe mo ngannduɗaa ƴettuɗo konngol, a sikkat koko laawi. Deƴƴere juutnde lommbii ɗoon. Caggal naamndal bolol ngal, Jaaga ɓamti, wi, "Alaa, hoto deƴƴu kay." O wi, "Ɓeen kay coklaano hinde." Eey, ɓeen ɓe coklaano hinde. Ko ɓe ɗiɗo, ko ɓe ɗiɗo tan ɓe ngonnoo. Etee, kala ko gooto e maɓɓe soklunoo, ina heɓoo. Ɗo ɓadii, etee, hay so tawii wonaano ɗum, mate wonaa ko ɗemngal gootal ɓe kaalatnoo? O wi, "Jooni noon, holko haɗi aduna o henna huutoraade ɗemngal mumen aadamal ngal? Ko haɗi ɗum, haɗi aduna o huutoraade ngal ɗoon ɗemngal?" Banndiraaɓe, ɗo Jaaga e Bolol kaaldata tan eɓe naamndondira ɗee ɗoo naamnde. Enen ne mataw ko ɗo henna tan kaaddeten e haalirde Agnam. Waktu 22ɓiijo yoni, fawi hojomaaji walla hojom gooto ɗo e doŋre Europe. Tawi kadi ko ɗiin waktuuji 21 njoni toon to Kaaƴel Jakariyaaw. En calminii toon giɗo meɗen Faati Jallo, kam e Ifra Yero Sow. En mbiiɓe kadi jam hiire maɓɓe haa toon to Kaaƴel Jakariyaaw. Banndiraaɓe tedduɓe e hettiyankooɓe haalirde Agnam Ɓam Pulaagu Agnam Yeriyaaɓe e jokkondirde e Tokosel Radio. En ngardii heen e yeewtere meɗen haa ɗo. E en mbii kadi hettiyankooɓe meɗen kadi ketki malaaki, en ndokkondirii aadi haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi hettotooɓe en toon to Facebook walla toon to YouTube. En mbiiɓe kadi ketki malaaki. En calminii noon giɗo meɗen Mamadou Mangane, woni Mamadou Cubbal, toon to Ndulmaaji Demɓe Fune walla haa toon to Cargal. En mbiimo jam hiire makko haa toon ngannduɗaa hoore maaɗa Ndulmaaji. En calminii fof tan, en njuuriima kadi, en ñaagiima yaafuya so waɗi cugge e cagge. So tawii won ko ooñii kadi ngannduɗaa hoore maaɗa e taro heen, nde tawnoo ko yiɗde tan nawi en heen, kono mbaawka alaa heen. Banndiraaɓe am tedduɓe hettiyankooɓe haalirde Agnam Ɓamde Pulaagu Agnam Yeriyaaɓe, kam e hettiyankooɓe men Tokosel Radio, on mbiyaama kadi ketki malaaki, on ñaagaama yaafuya. En calminii haa toon to Fedde Giƴiraaɓe, denndaangal hettotooɓe en toon kadi, en mbiiɓe jam hiire maɓɓe. Ɗum noon en njowii ɗo henna nde ɗo yeewtere haa hoore biir aroore, so tawii jeyɗo ñaawi, eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngar kadi njokken nde ɗo yeewtere. Abbas Malal Abbas, Aissata Diallo, debbo ngenndi, Abdoul Wahabou Kane, golle mon njooɗi peewi. Tawi de ga bannge ko giɗo mooɗon Lamtoro Sall Abdoul Toksel, mo Ndulmaaji Demɓe Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaadi. Yo jam waal hakkunde wutte e wuttulo, yo Joomiraaɗo rufan en jam e nder winndere he fof, nde tawnoo jam ɓuri Samba, ɓuri Hammadi. So jam alaa, juma juuletaake, jama juuletaake. Ɗum corona holliino en ɗum haa njiiruɗen gite mumen. Ayi, hannde corona deƴƴaama, Allah addi goɗɗum. Wadde njokken duwaade, woto mbiyen ene woɗɗi en, woto mbiyen nawraani en, woto mbiyen ɗum ɗo ko heefereeɓe kaɓata. Hay so heefereeɓe ɓe ndañi jam, en ndañat jam, sabu so ɓe ndañi bone, en ndañat bone. Wadde nduwoɗen, yo Joomiraaɗo addu jam e winndere he, yo Joomiraaɗo waɗ toon jam toon to Ukraine, waɗa toon to Mali, waɗa toon to Côte d'Ivoire, waɗa toon to Burkina Faso, haa e nder ngannduɗaa hoore maaɗa leyɗeele meɗen fof. Yo Joomiraaɗo waɗan en jam, sabu ko e nder jam mbaawɗen heƴde haa njeeyden. Eeyi, ɗum noon, en ñaagiima Joomiraaɗo o tan nde waɗanta en jam. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Agnam Ɓamtaare Pulaagu Agnam Yeriyaaɓe, yo jam waal hakkunde wutte e wuttulo. Amin.